قال تعالى الذي عن محمد قل من يرزقكم wi holi on mo ene arzigina on mina samawati ummarade asamanuji he tobo wal ardim holmone arzigina on ummarade leydi ko wete pudi namdoɓe sebe mi kalani ɓe mbiyani ko Allah qul wiɓe Allahu ko Allah wa inna yati minen aw iyyakum ma minen ma onon la ala hudan ma minen min gona e peewal walla gonon e peewal aw fi dalalin mubinin walla min gona e majjere fenje walla gonon e majjere fene ko inna no minen aw iyyakum walla onon la ala hudan ma woode hen wonbe peewal aw fi dalalin walla woode hen wonbe ko wiyete majjere mubinin fenje kul wiɓe la tusaluna on namdetake amma ajaramna ko min bakkodini ko wala nusalu minenne min namdetake amma ta'maluna ko golloton li anna bari'una minkum sabu minen ko min hisbe amon kul wi yajma'u baynana rabbuna en rendina hakkune men yawmal qiyamati joomi men o summa yaftahu o nyaawa baynana hakkune men bil haqqi ko wete gon handuɓe gonga ɓe naata aljanna handuɓe ko wana gonga ɓe naata jeygol wa huwal fattahu kanko woni ñaawowo ala alimu ganduɗo ko ñaawata ɗum wiɓe aruni gandine kam allazina no ɓen alhaqtum ɓe ƴengiɗɗon bihi e mum suraka'a ko rendidiɓe e am dewal kalla gufta ɗe wona gonga koto mbiye ɗum wodani nden fimde moƴƴani bal ɗaccu kay Allah wallahu ko Allah al azizu woni polɗo e ala haali mum al hakimu ñeñuɗo e gol ko woni mi salmina caram gandine kam allazina no ɓen alhaqtum bihi ɓe ƴengiɗɗon e mumen suraka'a ko rendidiɓe am to banggue dewal Allah wi kalla gufto nden fimde bal ɗaccu kay huwa Allahu woni Allah ko Allah al azizu mo ganduɗa polɗo e alhaali mum alhakimu ñeñuɗo e golle wala yakunu lahu sharikun fi mulkihi aranamo dendidiɗo e laamu makko wama arsalnaka an Muhammad min nelanima illa kaffatan so wana dendagal linnasi wonande yimɓe bashiran ka beltinowo julɓe e naade aljanna wa naziran ka jertinowo hefereɓe e lepten walakinna akhara nnas ay ko heewi e makkanaɓe la ya'lamuna ganda ɗum wa yaquluna ɓe mbiya mata hadha alwa'du ɗeɗo lepte ɗe mbiyata ene gara holde ɗe garata in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi e ko kalaton ko kullakum wi onande on eno qul wi lakum ene wodani on mi'adu fodore yawmin nyalaw mo ganduɗa so tawi ari la tastakhiruna anhu on nennantake ga nyalawma o sa'atan fodde wala tastaqdimuna on gardinantake e nyalawma o so yonti fodde on gardinantake nyalawma o tawa yontani on nennantake kadi so nyalawma o yonti yawmal qiyamati wa qala alladhina kafaru ferebe makkanabe bi lan nu'mina min jogorani gonɗinde bi hadha alqur'ani e oɗo qur'an wala billadhi min jogorani gonɗinde nden hunde bayna yadayhi ko adire to bange tawreta e linjila addallina alal ba'si defte tindinde wonde ummital ne ngoti e min jogorani gonɗinde ɗumen sabu min mbawa gonɗinde ummital ne wodi ummital ɓe mbi ko ala ɓe gonɗinta ɗum li inkarihim sabu yeddude ɓe ummital qala ta'ala fihim Allah ene haala e gede mat Allah wi walaw tara an Muhammad wallahi so tawi a yiɗi iziz zalimuna tumane hefereɓe mawqufuna ɓe darna nde ɓe darna inda rabbihim nde ɓe darna ɗo joom maɓɓe yarji'u ene ruttodira ba'duhum yoga e maɓɓe ila ba'din fewde yoga ene ruttodira alqawla kongo ɓene mbiya ɓeɗo ko ni ɓene mbiya ɓeɗo ko ni yaqulu allazina ne wiya ɓen ustud'ifu ɓe ganduɗa ko loonanoɓe ɓe rewɓe ɓe ene mbiya lilladina wonande ɓen istakbaru gongolli ɗi mawɓe ɓe
be mbiya ɗumen lawla antum sannatan wana onon paddino min ga gonɗinde Allah lakunnama min laatatono mu'minina ko min gonɗin o bone mon tan haɗi min gonɗinde Allah ko onon paddi min ga gonɗinde Allah qala alladhina istakbaru ɓe ganduɗa mawnikiniɓe ɓe mbiyani lilladhina wonande ɓen ustudifu ɓe ganduɗa ene loonano mawɓe ɓe mbiyani cukolon rewɓe mumen ɓe keferan tokoson kon ɓe mbi anahanu sadadnakum beele ko minen paddino on anil huda ga peewal ba'da idi ja'akum caggal nde peewal ngal are mon min paddaki on bal ɗaccu kay kuntum on laatinoma tan mujrimina ko on bakko dinɓe e koye mon wa qala alladhina studi'uhu wiya ɓen ɓe ganduɗa ko loonanoɓe lilladhina istakbaru ɓe mbiyana wonande ɓen mawnikiniɓe ardiɓe e maɓɓe e keefel ɓe mbiya ala kay bal ɗaccu makrul leyli ko peeje jamma wonna heeri e ñalaw oɗon garay amen oɗon pewjana min ta'murunana to menen jamirɗon min an nakfura yomin jeb billahi Allah wa naj'ala lahu min badana Allah an dadan renditi wa asarru Allah wi ɗeɗo pelle ɗiɗi ɓe cuuɗi annadamata ko wiyete nims sabu woppude ɓe gonɗinde Allah lamma ra'awul azaba tuma nde ɓe ji lepte enani de Allah wi wa ja'alna min bada al aghlala ko wiyete lullude fi a'na illazina e daade ɓen kafaru yeddunoɓe Allah min mbaɗa maɓɓe geƴƴelle min nannaɓe jeygol hal yujzawna Allah wi ɓe joɓetake illa ma kanu so wona ko ɓe laatino ya'maluna eɓe gol eɓe golluno to banggue aduna ɗum tan ɓe joɓete wa ma arsalna fi qaryatin min meeɗani nelde wuro min nazirin ɓe jertinowo hay goto min meeɗa nelde wuro illa qalu so wona wiya mutrafuha neminaɓe e wuro ngo patraŋeɓe ɓe kala wuro ngo min neli annabi e mum patraŋeɓe wonɓe ngon wuro ɓe ɓen mbiyata annabaɓe ɓe inna minen bima ursiltum bihi ko nela ɗon e mum ko kafiruna ko min yeddu ɓen noon gonata haala mumen noon ɓe mbiyata annabaɓe nelaɓe maɓɓe kala wuro nelago e mum annabaɓe patraŋeɓe wuro ngo mbiyata annabaɓe ɓe ko nela ɗon e mum ko de ko min yedduɓe ɗum wa qalu ɓe gonay wiide nahnu minen aksaru amwalan minen ɓuuri hewde jawɗele wa awladan minen ɓuuri hewde ɓiɓɓe e gonɗinɓe ɓe ɗum noon min mbawa gonɗinde wama nahnu wonani minen kay bi muazzabina ko min leptete ɓe mbiya noon ɓe mbiya minen ko min patraŋeɓe min jogorani leptede Allah wi ɓul wiɓe an Muhammad inna rabbi jomam yabsuɗur rizqa Allah yaññata arzigue yaññana ɗi man yasha'u mo wela e jarribade ɗum e murtinde ɗum wa yaqdiru kadi omo fannana kadi mo wela e jarribade ɗum walakin ko woni tan noon aksaran nasi ko heewe gongolli makka ngala ya'lamuna ganda ɗum Allah wi wama amwalukum wonani jawɗele mon ɓe jogi ɗon ɓe wala awladukum wonani ɓiɓɓe mon ɓe jibinɗon ɓe ɗeɗo gonani billeti ko nden hunde tuqarribukum nde ene mallina on indanaga amen ga zulfa ko wiyete mallodal jawɗele mon ɗe ɓallinta on minen ɓiɓɓe mon ɗe ɓallinta on minen ala illa so wana noon man amana mo gonɗini Allah wa amila salihan golli golle moƴƴe on de kam jawdi mum ene ɓallina ɗum Allah on de kam ɓesmu mum ene ɓallina ɗum Allah wa ulaika ɓe kay lahum ene wooda ɗumen jaza'u jobdi addifi cowanɗe ko ɓuri moƴƴude ko ɓe golluno bima amilu e ko ɓe golluno ko ɓuri ɗum moƴƴude Allah ma yoɓɓe ɗum وهم كم بيدو يوم القيامة في الغرفات تبانغ سالوجي الجنات آمنون كبهول طاب كويته مايدة على طوب تون بنغونتا بكولي كويته مايدة على والذين يسعون بين غندو دانون بأنجها في آياتنا القرآن أمين إبنود مؤاجزين إن دونكنا إن بي من بابا هيهول أنني دي الذي أولئك بكي في العذاب إلفت مهدرون كتونة بيكو ناتو بجيمو قل بيبي إن ربي أي جومم أوكي يبسط الرزق تنكو يانية أرزق وما يانية لمن يشاء مولا من عباده إجياب مكو وما يانية مولا إجياب مكو امتحان أبو جر بعضكم تك أنني فيقدر أما فاننا كدي أنني له ونند نترؤ تقل دي ويانية نتم كدي إجر بعضكم الذي وما أنفقتم من شيء
kala ko mbawɗon nafɓude huunde fa huwa yukhlifuhu Allah woni lomtinowo ɗum kala ko mbawɗa tottude ma Allah lomtina o fil hadisi Allah wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ma min yawmin yusbihu al ibad fihi illa wa malakani o wi ala subaka yo subaka mo jiyaɓe Allah mo ene pina so wana malaikaji ɗiɗi ene mbiya hen goto ne wiya anani de Allahumma adi munfiqan khalafan e joomam kala mo ene nafqa ya waɗan ɗum ko ene lomto goɗɗo o wiya Allahumma adi mumsikan talafan e heyma joomam kala jogitiɗo sali nafɓude kala ko ene bonna ɗum wurtu hen ane bonande jawdi noon ene heewi façon-ŋaji ko bonnata ɗum nguyka ene bonna ɗum ordonnance uji ene bonna ɗum fofo Allah wurtare tan ko ene bonna ɗum sa salima tan wadde jawdi ndi yimɓe ñaama ma Allah wurte mayde kam ko ene bonnande kam jaɓata kam jooɗade kam aha ma woni a waɗe rew joɓa ma woni masalan anani de a guima fereji tiɗɗi ɗi ganduɗa taw wona nder reedu fay joɓa walla ñawa ay miskina Allah ordonnance mum e patron jiidata ordonnance miskine heewani ɓurde temen patron noon ko ujunnaje sappo fewde dow yo bontan faamide kala ko ene bonnan Allah waɗa ɗum Allah waɗa sababu mum ɗum woni wama anfaqtum min shay'in kala ko nafɓuɗon e hunde to bange moƴƴere fa huwa yukhlifuhu kanko Allah woni lomtinowo ɗum wa huwa kanko Allah khayrur raziqina kala mo ene arziqina leñol mum kala mo ene arziqina galle mum akoye arziqi Allah kanko ɓuri wawde arziqinde wadhkur jangto yawma nahshuruhum jami'an ñalamo mo ndendinmiɓe kamɓe hefereɓe kamɓe pop summa naqulu lil malaikati min mbiyana malaikaji ɗi aha ulai iyyakum mbele ɓeeɗo ko onon kanu laatino yabuduna ene ndewa ɓe ndewanno ko on min namdo malaikaji min mbiya malaikaji ɗi ɓeeɗo sasiyeɓe ko onon ndewanno qaalu malaikaji ɗi jaabo mbiya subhanaka senade wodanima anta waliyuna an woni keɗɗo e gueɗe amen min dunihim ko wona kamɓe minen min ganda ko an tan min gandi bal ɗaccu kay kanu yabuduna al jinna ɓe laatinoma ɓe ndewanno ko jinneji ko ɓen ɓe ɗoftino wona minen aksaruhum hay ko heewi e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo heefereɓe bihim e jinneji ɗi mu'minuna ko gonɗinɓe anani fima yaquluna kala ko jinneji mbi ko ɗum ɓe jaɓata qala ta'ala fal yawma han la yamliku ba'dukum li ba'din nafata yoga mon wonande yoga dewetenoɗo e dewannoɗo pop hay goto en nafata goɗɗo on ma faami la yamliku anani joganta ko ba'dukum yoga mon li ba'din wonande yoga nafa an tefode wala darran ala e mon bawɗo duñande goɗɗo on lor wana qulu min biyana lilladhina zalamu e fereɓe min biyana ɗumen zuugu meɗe azaban nari lepte jeygol allati no ngolla jeygol kuntum biha ngol laatino ɗon e mum tukazzibuna oɗon pen wa idha tutula alayhim so tawi dursitama e mabɓe ayatuna qur'ana amen bayyinatin alhaali laatade ene feññini e ɗemgal nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam qalu ɓe mbiya ma haza wanani o kaalowo qur'an illa rajulun so wana ko gorko yuridu ummuy kay ko an yasuddakum nde o faddoto on amma kana ga ko laatino ɗum yabudu ene rewanno ɗum aba'ukum babiraɓe mon wa babiraɓe mon ndewanno ko yiɗi ko faddade on hen wa qalu ɓe mbiya ma haza wanani o qur'ana mo haalata o illa ifkun so wana ko fenani muftarande ene fepide to Allah wa qala alladhina kafaru ƴeew heefereɓe ɓe Allah bonni ɓe ɓe mbiyani lil haqqi wonande qur'ana lamma ja'ahum tumade qur'ana arno e mabɓe ɓe mbi in haza wanani o qur'ana illa sihrun so wana ko bilew mubinun peñ qala ta'ala Allah wi wa ma ataynahum min gaddanani ɓe kay min kutubin e defte yadrusuna haade ɓe janga e mumen e ɓe ganda wonde qur'ana ko fenani wa ma arsalna min meɗani nelde ilayhim fewde makkanade
qablaka ko adima min nazirin jertino isa alani be Allah wi holko be jeddirtuma Allah wi paama non an Muhammad wa kazzaba allazina finnino be min qablihim adinobe kono kambe beedo wa ma balagu kambe makkanabe beedo be kebani mi isara sappo balma ataynahum ko min dokkuno adibe be ko min dokkuno adibe to bange jawde ko min dokkuno adibe to bange sembe ko min dokkuno adibe to bange ngurdam juudam kambe makkanabe be gonani sappo balbe se be jeddima ko min badi ben ko min don kani wadde be dum anan fakazzabu ben pennino rusuli nelabam nelanobe e mumen fa kayfa kana jew holno laturi nakiri jeddu golam gol wattande mum jewno way wattande mum ko bondeta ulwibe inna ma a'idukum min non bodo wajoro on bi wahidatin e gedel gotel hol ngel godil an taqumu lillahi onon fof darodon sabu Allah masana odon ngoni dido ko furada odon ngoni goto darodon darano sabu Allah umma tatafakkaru miccodon e koye mon gandon ma bi sahibikum ala e gondido mon o min jinnatine kay bidon ko kanga son mijima on gartiri hakkillaji mon gandu o wana kanga yewe tan hal ra'ayna min hadha ar-rajuli jununa wa amma al-wahidu fayufakkiru fi nafsihi goto mijo e hore mum wa yaqulu hal ra'ayna min hadha ar-rajuli bele enji e odo gorko jununan kay aw jarrabana alayhi kadiban bele en meedino anani de jarribade makko fenande attun wa qad alimtum anna muhammadan odon gandi odo muhammad ma bihi jununun ala makko kay bal alimtumuhu odon gandimo arjaha quraishun aqlan dendangal quraishiyon kobe fop kanko bure jiccude haqqille wa aw anani wa awzanuhum hilman kanko buri be pesade to bange munyal wa ahduhum zihnan kanko buri be wonde anani de haqqille kanko buri be wotudinde haqqille wa ardahum ra'ayan kanko buri be fewde feere wa asdabuhum qawlan kanko buri be gomdude kongol wa azkahum nafsan kanko buri be ladde fitan wa idha alimtum zalika kafakum so dum do yoni on tan yoni so ngandiri ni kafakum an tatlubu minhu ayatan ene yona on tan de biyoto yo addu hawninde dalilu wonde ko haalanto on ko gon yewe tan no wayni waddi on ko rewde makko e gongdindem in huwa wanani o muhammad illa nazirul lakum so wana ko jertinowo wanande on bayna yaday ene be yeso do azabin lefte shadidin chattu so on gofimu bayna yaday azabin shadid ulwibe ma sa'altukum minya gaaki on e ko jertin ton ko jertinan mi ko minya gaaki on e ko kalam mi ko min ajrin e jobdi yo on jobam so mi halani on mi wiyani non fa hawalakum jobdi ndi son jidi nawe la as'alukum alayhi ajran in ajriya wanani jobdi am illa ala allah sawana Allah wa huwa Allah ala kulli shay'in kalahu yuhuni sahidun ko jelliti do hen gandal ulwibe inna rabbi ay jomam o yakzifu bil haqq omo weddo gonga ko wiete omo weddo gonga fewde annababe Allah mul ghuyubi kanko woni gandinowo ko wirni ma ghaba an khalqihi fis samawati wal ard ulwibe jaa al haqq l'islam koy ari hankanti wa ma yubdi ul badilu fenade wonta fen gonga ari fenade yaltata wa ma yuidu jogorani heddade fenade tuttota ko batte mum wonta yi ulwibe in dalaltu sumi majji ga gon fa inna ma adillu ko majjumi ko ala nafsi koy am artata so mi majji gonga ko majjumi ko koy am artata wa ini hitadai so tawi mi fewi ne kadi fa bima yuhi ilayya sabu ko wahyi fewde am ko rabbi jomon ko adde wonde pewal so mi fewi pewal woni sababu pewgulam ko qur'ana mo Allah jippini amo o woni sababu pewalam fewna tami non ko Allah ko ne sababu pewgol ngol dum ko kanko qur'ana famide innahu ay Allah non sami'u kanyum woni nanowo duwa raqibun tombi wa allawi walau tara an muhammad sayi idh fazi'u
tumande be jemdi nyande yawmal qiyamati sayi se be jemdi ma nyande hen la ra'aita amran aziman mayi alhali mawdode ha nyande hen fala fawta gol ala nyande hen dadde ala allawi wa ukhidhu be nange min makanin enoko qaribin burdo ballade fa qabriji mabbe qaribatin min masakinihi ay nokku burdo ballade kodorbe mabbe to aduna aw al ma'ana ubidata arwahuhum fi amakiniha ruhuji mabbe nangama do nokkuji mu falam yumkinuhumul firar doggol dadan hangani ne wanta ko be wa qila ukhidhu min makanin qaribin won wibe ala be nanga e nokku ballido wa hiyal quburu li jahannama tubbude e qabriji di tan fewde jahannama woddondirani fa yakhrujuna min quburihim laha be jalta e qabriji mabbe tan mujarrad mabbe yaltude e qabriji en nadde jeygol wonata gotum la mukhlasa wala mahrab boccitorgol ala dogirde ala mi doga mi yaha dum ala sa nangama tan mujarrad ma yaltude e qabri ma yo Allah dandu e dum wa qalu kambe be bi amanna bihi sebe jalti e qabriji di yawmal qiyamati wa qalu be gona wiiti amanna bihi min gongini muhammadu ko halno ko gon Allah wi wa anna lahumut tanawush holno wodiranta be bennogol wiide gongini min makani nokku ba'idin goddudo to be gonno to aduna to be biyama yebe jab nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko haalata ko be bibe ngala hen lalti min ngala hen i jori non be ndutto kadi be biye min jabi wa anna lahum tanawush ha dum ne nafa baba won wa qad kafaru bihi be jeddino nelaado Allah min qablu ko adino to aduna wa yakzifuna ebe beddo bil ghaibi e birna min makanin nokko ba'idin goddudo anani de be galana dum gandal be biya dum wodani ay su qalu fi nabi e mi nelado wa sahirun sa'irun kahinun e mi nelado ko bilejo ko nalanke ko wage be bi fil qur'ani sihrun si'irun kahanatun e bi qur'ana ko bilew qur'ana ko nalanka ko qur'ana ko waganka allawi wahila ya dama non bainahum hakkune mabbe wa bainama yastahuna e ko be ngoda ko hol ko be ngoda wiide be ngona julbe Allah wi heedama e mabbe dum don hankanti gasi be gonta wontu jul kama fu'ila honono gollirano bi ashiyaihim e nandi dibe mabbe e keferu min qablu ko adinobe no ben badano ni non tan be badete sabu ben kanu latinoma fi shakkin en ngone sikki muribin jandinowo e sikkitare fi ma amanu bihi ana kebe ngongini ko joni ben ko sikkitinobe dum joni non ala ko nafata wana suratu fadiri simore nde ko non de wiete makkiyatun wa hiya 5 aw 46 ayatan o wi simore nde ko capanɗe nayi e joyi walla ko capanɗe nayi e jeegom aya wane may bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alhamdulillahi dendangal jettode godani Allah fadiris samawati puddudo asaman wal ardi puddudo leydi hay goto o nyimtinani puddudo asaman wadi dum o puddudo leydi wadi dum o ko o woni Allah yettode wodani on ja'ilil malaikati mo ganduda kanyum wadi malaikaji rusulan ko nelabe fewde annababe uli ajnihatin be ganduda ko joomiraabe bibji woni hen masana ko didi jogi wo hulasa woni hen ko tati jogi wo ruba woni hen ko bibje nay jogi Allah wi yazidu fil khalq o mo beyda e tago malaikaji e ko wana malaikaji ma yasa'unu yidiri don o beydirta inna Allah ayno lamda Allah ala kulli shay'in e kala hunde yo hunde qadirun ko kattan Allah kala hunde ene wawi o wi qala to ene wi'a zam khasari o wi ra'aytu fi ba'd al-kutub mi yoga e defte sinfan anna sinfan min al-mala'ikati lahum 6 ajnihatin wone fosangaji malaikaji ene jogi bibje jeegom
فجناهان يلفون بهما أجسادهم وهن ببجديد إبن مجرودهم بالمات وجناهان للدير هن ببجديد بنديورا يسيرون بهما في الأمر من أمور الله هن ببجديد بنديورا الهالج الله دينليب وجناهان على وجوههم يعني دي حياء من الله تعالى هن ببجديد يكتبوا هرسود الله وفي الحديث رأيت جبريل عند سدرة المنتهى نلاد الله ميين جبريل تجابها ترد وله 6 جناهين ومجوغي ببجة تامت 600 جناهين ومجوغي تامت دجاغم ببجو يتناثر من رأسه الدرو ene sakta e dow hoore makko ko wiyete kange wal yawaqitu kange di yaqut ene sakta e dow hoore makko ko jibril o ruwi annahu sa'ala jibrila kanko rasulu o meedino nyaagaade jibril ay yatara alahu fi suratihi bele o yiyondire e jibrilu e mbaadi ndi Allah tagi dum ni fa qala jibrilu wimu innaka lan tadiga zalika an muhammadu ahattanani yirude mi non awawa dum فقال نلادو ويم إني أحب أن تفعل بود يدي مبادنامي دوم فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة مغمرة رسول صلى الله عليه وسلم يلتي جمع غوتو نيبيدو فأتاه جبريل في صورته جبريل أرى مكو امبادي موم دي الله تاغي دوم دي فغشي على رسول الله نلادو فكوي يني ليدي ثم أفاق أو دفتي تاغال دوم وجبريل عليه السلام مسنده إهدي يديه على صدره والأخرى بين كتفيه جبريل نانغيمو يتي هين جونغو مودum fawe becce makko jungo wongo fawe balabe makko singima be gona yaade faqala subhanallah kanko nelaado wi senade wodani Allah ma kuntu arati an min al khalqi hakada wallahi mi meeda yide tagore wani ni e aduna hay huude mi meeda yide ko wayni faqala jibril ndaw ko hawni fa kayfa law ra'aita israfil sinno jiinoda ko asrafil lahu isna atara alfa janahin ji israfil jogi sappoydi ujunere wibdu anani de jana kullu janahin minha bil mashriqi wa janahun bil maghribi kala hen wibjo ko to aduna fuddi to funnaange to aduna fuddi to hirnaange wibjo makko ko ni mbay wibjo hen fof ko to aduna fuddi to funnaange e to aduna fuddi to hirnaange dum de kono o mo jogi sappoydi ujunere wibjo ko makko woni Allahu akbar وإن الأرض على كاهله الأرض ياكي وني كوي دو بلوال مك وإنه لا يتداءل أي أودو كانكو إسرافيل وما فهمت الأهايين سانغاج إن ساجي وما فهمت بعظمة الله سب مونغول الله حتى يعود مثل الوسع هأردت أوين تشولل توكو نيللني هأفوت نون سبهول دي الله سايينو أون من دانا بايتا ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها ما يفتح الله كالك الله أدتني للناس يم من رحمة يرمينك وين أرزقاجي اتبوجي إلى ميت فلا ممسك لها جوجي تودم على فالله أدي إلى بارس ننغ so Allah addi tob baras ne nang so Allah adani en ko nyamden ko tubago wawi hen ala ko wawi hen wa ma yumsiku ko jogiti o addan fala mursila lahu min ba'dihi ala gaddo dum caggal makko kanko Allah so jaggi min ba'dihi caggal jaggude mo de gaddo hol on so Allah wi on nyamata hol bawde nyamminde mbele ilam ara en jabbani o salima gawi arata o nyam addi tenke makko nyami halaade ala ko bawla he bele sa jabbiti man so wela maka do nyaamata wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di so tawi o jaggi gaddo dum caggal jaggude mo ala ala wara hoore mata ay goto sa wawi kucca e makko wa huwa al azizu kanko woni poldo e laamu makko al hakimu nyennyudo e golle mum ya ayyuhan nasu hey modon yim uzku ciftore ni'matallahi alaykum neema Allah mo wade dow modon hol on neema onon makkanabe bi iskanikumul huruma sabu honnude on e nokku hurum makka wa man ul gharati ankum e hadde masalan wimbaloji e hadde masalan ande mbamna guuji yande modon badande on non o woni Allah ciftore dum hal min khaliqin ghayrullahi alamu ene taga ko wana Allah
tago ko wana Allah ne wodi alamu ene taga ko wana Allah hal min khaliqin ghayrullah yarzuqukum alamu ene taga ko wana Allah yarzuqukum mo ene wawi arzikinde on minas samai ummade asaman hokka on tobo wal ardi ummorade leydi pudi e ndiyam mo ene addana on dum ala la khaliqa raziqa ghayrahu ala tagowo garzikino ko wana Allah ala la ilaha illa huwa dewetedo e gonga e senare ala aso wana Allah fa anna tufakuna holno pirlitor don ga ngodo goti dingol ma iqrarikum wonde de irregol mon bi annahu al-khaliqur raziqu odon irri kanko woni tago kanko woni garzigino joni non hono basiston gongindem wa in yukazzibuka an muhammadu kambe beedo sayte yebe makkanat sebe pennima fi maji'ika bit tawhidi wal ba'si wal hisabi wal iqad ko biida Allah ko goto biida hasbore ko on wodi biida ummital ne wodi biida lefte ne ngodi sebe penni may dum oto mettin faqada kuzibat fennanoma rusulun nelabe min qablika ko adinoma fasbir kama sabaru munyabe munyirnita wa ila Allah ko fewde Allah turja urutete al umuri fi kuji Allah yaba masalan fennube nelabe be enade jeygol Allah walla nelabe ya ayyuhan nasu modon gongolli makka inna wa'dallahi fodore Allah ummital e ko wana dum haqqun ko gon fala taghurrannakumul hayatud dunya oto homtu on gurdam aduna e belemma mum wala yaghurrannakum billahi oto homtu on to Allah to e munyal mum al gharuru komto holi on seydane inna shaytana pame seydane lakum wanande on aduwun ko ganyo dum non fattakhiduhu aduwan jogitudemo ko ganyo koy dofto de Allah inna ma yad'u ay iblisa o noddata hizbahu fedde makko ko li yakunu belalata do ma'ahu wondude makko bin ashabi sa'iri wondibe jeygol o noddata fedde makko yo ngar belana de makko jeygol alladina kafaru ben ganduda ko yeddube Allah be lahum ne wodani be kay azabun labta shadidun chatud walladina amanu ben ganduda ene ngongini Allah wa amilus salihati dutti golli golle moƴƴi e lahum ne woda an neddo no gongin taw gollani ko moƴƴi ko golluda gonginda Allah golli golle moƴƴe ko on Allah haldata lahum ben kam ene wodan dumen sadi yidi danje moƴƴere a gongini Allah ha gasni a gollal ko moƴƴi kono mi gongini Allah tan gasi dum wona don haaji don haadani don Allah wi ben gonginbe Allah golli ko moƴƴi be lahum ne wodane men maghfiratun kafrangal wa ajrun jobdi kabirun mawdi wa nazala aya garaw o jippi ko fi abi jahlin wa ghayrihi jippi koy abi jahli e ko wana abi jahli min mushriki makka e heferebe makka kala asibini wa ilin ko wayno ngal do goral wal aswadi binid muttalibi e ngal do goral wa ugubati bunu abi muaidin e ngal do goral wa adarabihim e nandi dibe mabbe aya garo o koy beedo jippoto e ko nande mabbe foy aduna he wa yu'ayyidu hadha al-qawl ene sembini ngol do kongol walla wa yu'ayyidu hadha al-qawla ene sembini ngol do kongol ayatun ayaje minha hol ben ayaje laysa alayka hudahum wadake do ma an muhammadu pewal mabbe afami laysa alayka hudahum ومنها إني آية هكذا ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر ورسولنا بين ودوا بدنبوجي أناد كيفو إني هكذا آية هكذا فلا ألك باقي نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا o wi yama jo mbara hoore ma sabu sunnu furtan be gonɗinani o ɗo qur'ana mbara hoore ma e sunnu wa ghayra zalika
ففي هذه الآيات تسلية له صلى الله عليه وسلم إن إدو آية منير قلنا لا الله أيوة على كفر قومه كيف راغو يمدمكو وقيل هذه الآيات نزلت كونغول بي إدو آية نجبيكو في الخوارج الخوارج ينكو الذين يحرفون بنغاندو دا إن بيلت تأويل الكتاب تأويل الكتاب أنا ندي باتشير قول دفتر والسنة إن يبتن بيرد القرآن نبليرا إن فرد حديثة نبليرا ويستهلون بذلك دماء المسلمين إن نكتني رسبوا دون كي أمجد جلد وأموالهم إن فرد القرآن نجدري ene pirda hadiseje ne jidiri pour ha daktina jawdele julbe daktina jiije meje mumen kama huwa mushahadul ana fi nazairihim onon yira joni e yerodibe mabbe hum firqatun bi ardil hijaz ko fedde wotere nan to hijaz e ben don yuqalu lahumul wahhabiyatu fedde de ko non diwete ene defte mon he ala ton de kebe momtu nan gaade kebe deftere men kam aha nan gaade kam yuqalu lahumul wahhabiyatu non fedde de wiete nan gaade momtu kambe wahabiyankobe be Allah bonni be kambe momti dum be jida dum nan do be goppat be keewo puddon boowel non kebe saaje be goppat dum boowel be goppat dum boowel be marata hen kono nan be goppi dum boowel mat yuqalu lahumul wahhabiyatu fi nazairihim ene toon wa hum firqatun bi ardil hijaz yuqalu lahumul wahhabiyatu dette nayeje de tan bari dum kesse de fa mbatta doomum ala innahum humul kadibuna kambe mbiyete fen istahwada alayhim ash-shaytan shaytan jalima mabbe fa ansahum zikrallahi shaytan o yejjitini be jantowol Allah ulaika hizbu shaytan o ko be ngoni fedde shaytan be mbiyete fedde shaytan ala inna hizba shaytan humul khasirun nas'alu Allah al-karima eden nyaago Allah teddudo an yaqta adabirahum yo tajen en chagle dum kam nan don وقيل نزلت في اليهود والنصارى وقيل نزلت في الشياطين وحيث زين لهم أنه العابد التقي وآدم الآسي سيدان سودني وند كنيم كو ديو الله كو كولدو الله آدم كو غوفا والله فخالف ربه كلوندي جوما كو لاعتقاده أنه على شيء سبتيت mo kanko سيدان كو غومو ودي Allah wi aya o ko ni afaman zujjina lahu yati mo ganduda ene sudana wonande dum suu amalihi bonde golle mum ene golla ko boni pentirane golle de yoda faraahu yiya golle de hasanan eden jodi yati o do kaman hadahullah o enandi mo Allah fewni ngana goto فإن الله ألا يدل من يشاء الله إن مجن مولا مجن ويهدي من يشاء ومفعون مولا فعون فلا تذهب نفسك عليهم وتنو خار ما إدو مب وتوار خار ما حسرات سب سنوج بردن دنگون إناد إن الله ألا عليم كان كوني غند بما يصنعون كبن غلة فيجازيهم عليه كان كوني جبوبدو والله ألا الذي قال أرسل الرياح نبت كنيدي فتثير كنيدي دي إرس سحابا كبير دول فسقناه الذي ndiyam dam min jarna dum ila baladin fewde leydi majjitin maynon leydi jornodi allawi mi addat dulam mi wada hen tobo mi curta e leydi he ha leydi ndi hecci allawi fa ahyayna bihi min ngurtinira sabu tobo go al arda leydi ndi ba'da mawtiha tagal de leydi ndi yo kazalika nusuru o wi hay ayno hudo fudirte e leydi ni yimbe be ummi torto yawmal qiyamati sa tawi dum hawani ma tan hor dum haawi so tawi pour leydi yoori kos joni joni ndiyam omti hen hudo hecco fudi yoodi a yi ne wada pindi joni joni ko boyan eden jianno ladde nde fof wadi pindi ne yoodi ni ala ko dum yodde wana ay so tawi dum hawani mon hoto haawi ummita man kana yuridu al-izzata kala malati ene muy teddungal ala fo ko jidda so wana teddungal falillahi al-izzatu jami'an ko Allah jeey teddungal fof sa tay teddungal jidda yewoyto Allah ala hebata so wana doftade dum sa hebata teddungal sa didi hebde teddungal ko Allah doftorda ilayhi koy fewde Allah yas'adul kalimu tayyib
ɓamtoto konguɗi moƴƴi la ilaha illallah koto Allah fay koto Allah fay kono noon wal amalu salihu yarfa'uhu ko golle moƴƴe ɓamtata ɗum sa wi la ilaha illallah jaɓetake so wona golla ko moƴƴi sa golli ko moƴƴi la ilaha illallah o jaɓe والذين يمكرون بين بين فوجا السيئات بننديجي نفوجا نلاد الله صلى الله عليه وسلم لهم نوارن بيكاي عذاب شديد تشتري ومكر اولئك فير بيدو هو بي فير يبور وني هالكون فير بوند كندن هالكات كيف والله الله كي خلقكم الله وني تبو on min turabin e leydi ko tagi baba adama e leydi humma min nufatin caggal dum o tagi masalan anani dey tayba ma tobbe keddide de ko tagi dumen anani dey e gengol baba adama o tagi dumen tot amma ja'alakum azwajan o wadi on kon fosongaji rewbe wor wa ma tahmilu min unha medani wonde reedu debbo wala tad'u medani jibin illa bi ilmihi so wana e gandal Allah debbo medani wonde reedu so wana Allah na andi debbo meda jibinde so wana Allah na andi wa ma yu'ammaru min mu'ammarin ala gurnado e gurdam juudam ala junnanado gurdam wala yunqasu min umurihi ala kadi ustanado e gurdam mum illa fi kitabin so wana taw fof en windata lawul mahfuz juudo balde e dabbido balde fof non to winda Allah ne andi hay goto rabbiditta balde wonde ko liggado mata ko dum warimo ala ge warata hay goto koko windano ko boy dum adi neddo tagere dubbi million ngaji jeego adi neddo tagere duubi million ngaji jeegon ko wete hoddira ko dum gila den mayda gila den kangada gila den wana joni dum kay ko mata ko Allah ni yidi nandude neddo jeygol tan ko nanna kadi masalan anani wiyobe non be kadi jeygol ko nannuma jeygol an gollotodo biyo yo may o ko nannuma jeygol omo yidi dum ko wada feere bada dum biya jaha dilline ya sababu jaha adu si dokka dum temedi wada ko dillina mama sababu pour neddo may walla hange bere alune nata jeygol anne nata jeygol be kadi ko liggado ko dum wari mum be kadi nata jeygo be jabanel jabanel nata jeygo inna zalika wone dum do alallahi Allah yasirun en dum do wonande Allah ene nebi wati dum de wa ma yastawi al bahrani fotondirani maaje didi non maaje didi de e potani de haza azbun ngodo maayo ko welgo furatun cattugo belgol sa'igun go ganda ene newi sarabuhu yarde dum maayo men ngol yarde dum ne sedi ayara ha beltana wa haza ngodo maayo milhun ko hango ujaajun sattugo kargol ke ene yaro alli wo min kullin ay deedo maaji didi pop takuluna lahman tariyan odon nyama hen tew nganda ko dan fof ne yalta hen maayo gengo liddi ne jalta hen eden nyama do yaboyiji e gotuuji nyane kala e Allah maaje men deedo bettoje e gajje ene jalta ton eden nyama jamma e nyalam alli foko min ji dum ne hen sa wala min biya non sa wala ko dukta wala biya kadi haza asbun fuladu juldo maayo mum ko welgo kefer maayo mum ko hango rok kono goto hen fo ene jibina juldo ne jibina moddo kefer jibina moddo en kullin takuluna lahman dari goto fu ne jibina moddo kefer ne jibina moddo gondo ne jibina moddo moddo ne jibina moddo kay Allah tan addata dum wana jibinowo ayani moƴƴene jibinowo Allah boni ayani dum ni ayani bonde jibinowo Allah moƴƴi en kay Allah wada dum tan dum wana hayda golle Allah wana neddo wada Allah wi watastakhrijuna hilyatan odon jaltina cuudaaje e der maaje he talbasuna haade odon borno dumen ko taranjiya alful kalaade fi e der maaje de jiya hen mawakhira e de ceeka masalan bempej Allah wi jiyala de gona yaade jiyala na ceeka bempeje ade joli hen ay lana buri teddude neddo kono ay mutatande le wonno kanyum koko eltana neddo no so wadi cuudu tan ko dem ade ko wawandi so wadi cuudu tan der kon ade kay lana kan buri teddude neddo Allah wi badimi kuli tabtahu bele attiron min fadlihi qural makko wala allakum bele jo onon tashkuruna onon manta Allah yidum yuli jullele Allah woni nano jamma fi nahari e nyalawma o beyda nyalawma usta jamma o yuli junnahara fi layl kanko woni natino wa nyalawma e der jamma o usta nyalawma usta beyda jamma on saha godden joni wa sakhara samsa kanko woni eltudo nang wal qamara e lewru kullun nang e lewru kala hen goto yajri ena dogay lawol mum li
ajalin musamman hala gadi innaga zalikum badan don de gelle ko gede o Allah woni Allah rabbukum jomon lahul mulku kanko jeylam walladina tad'una min dunihi de gandira odon deba ko wana Allah be ben kay ma yamlikuna min idmirin jogaki hay garewel tamaro jogaki in tad'uuhum so on noddibe la asma'u du'aakum benana ko notan be ko Allah wi walaw sami'u haysa benani mastajabu lakum be bawa jabado sari wi jalan anoddi dum norta kom haysa noti man kadi ala ko wawi haysa nani ne kay wawa nota nanata wa yawmal qiyamati nyalawma darnga yakfuruna be jedda bi shirkikum dindingol mon e ko wana Allah ko be jedda dum wala yunabbi'uka hapratama al hali aduna ila akhara mithlu khabirin yeru kumpitido on ko Allah ala bawda halande ma yeru aduna ila akhara ko buri Allah won bawda Allah na andi aduna andi la khala kala no fofu ko mankinta tawde tawa Allah non fofu ne tawa Allah kam so halini ma laabi be ma in yasa al anani bismillah ya ayyuhan nasu ehe modon gongolli mak antumul fuqara ko onon tan goni hato jilbe ila Allah fewde Allah e kala al hali don gonda fu ada jogi haaje Allah sa dani jawdi ada sohli besmu sa dani besmu ada sohli cellal sa dani cellal ada sohli ngurdam on ko ne kala do tolni da ko cuguda e Allah Allah non ala khosale ma aidar antumul fuqara onon woni was awawa aldude ha mbasa wonde bas wallahu allahu wal ghani Allah woni masalan mo ganduda ko jondinido e tago mum alhamidu jettado golle be ma'ana ayyuhan nasu antum asaddul khalq onon buri sattude tagorde iftigaran kata jingol wahtiyajan ila Allah fi anfusikum anani de e dar koye mun wa iyalikum e koreji mun wa amwalikum e jawdele mun fi ma yu'radu lakum min sa'iril umuri e ko arnate e modon dendangal fi kuuji fala ghina lakum inda anhu tarfatu ayni ala e mon bawde deje fodde majango yitere taw Allah ala umma taw ala Allah hay goto wawa deje fodde dagande yitere taw ala Allah wawa won ala bawdo joodade fodde majango yitere taw ala ko ala Allah haaju wala aqalla wana ko burdum famdude min zalik wa min huna qawlu siddiq radiyallahu anhu sayyidina Abu Bakr Siddiq wi man arafa nafsahu arafa rabbahu kalama Allah andin dum hoore mum Allah andin ma hoore mum so Allah andinima hoore ma tan andal Allah so Allah andinima hoore ma nene ganduda hoore ma fotan andal Allah dum kam jew hoore ma tan ha ganda sa andi hoore ma tan andi Allah kala donkudo andude hoore mum wa andude Allah oy man arafa nafsahu bil faqri sa andi hoore ma an ka bas ala ko jogi hayda ne dala ko jogi sa dañi jawdi biiden ala biddo sa dañi biddo ala cellal sa dañi cellal ala ngurdam an ka ala ko jogi da kala ko jogi da wonko cogluda an dekka ka basdo biete basdo ko kala ko jogiida e aduna wonko cogluda kadi ko jiida neddo albi fof wonko sogli jaa neddo wiye ko galo taw mo hada labdam walla ko galo o hada nyamde maaro ko monde jebet walla ko galo monde tasum so rena so nyami ko safi o may taw ala mo foti aldude andi kay ngudo gal ka en halti akidi woni galo ko Allah mo wana Allah fo wana galo ko basdo bete fam Sayyidina Abu Bakr wi so tawi a andiri hoore ma ka basdo wo zulli a andi hoore ma ka koy wal ajzi sa andi hoore ma ka donkudo wal maskanati a andi hoore ma ka miskino aywa arafa rabbahu bil ghina ko andira joom makko ko galo ko andira joom makko ko teddudo ko andira joom makko ko katando ko andira joom makko ko timmo den ganda Allah kanyum ala ko ronki eyo man arafa nafsahu arafa rabbahu in yasa Allah wi so welama yuzhibkum ona wa on wa yati bi khalqin jadid so on kollimo do joni sabata onon fof o wara on ha labon o adda tago heso pul o wada do ala ko bonnan tam wa ma zalika wananiyum ala Allah bi azizin sat wala taziru rondo ta ko waziratun fittandu wizra bakkad ukhra fittandu wondu ay fittandu wotur wawa rondo nadi neddo bakkad mum on ala aduna biide mi do ronana bakkam mo fof fini baba neddo wiyata ko bodo so tawi bodo jogi gedal to Allah yawmal qiyamah so wonko Allah rokkimi bodo yigi tefan dema dum ne ko ma ko denala dum ne kadi ko denala ene firto ko denala non ne wonana wasa wonde denala jox denala dal holna kitan bi mi neddo biide no ronana bakkam ma fof fini dire ko gollu ko moƴƴi so tawi wonko Allah rokkimi yawmal qiyamah den e dum kam ne wat kono hoto juul hoto or ko min defani ma aljanna asemti so wi mun asemti ko nelaado hudi ana wawata dum wa in tad'u so tawi fittanu noddi muthqalatun
ewa bakkar ila himliha fewde rondade bakkar o ko fitandu wi ena rondo bakkar o la yuhmal minhu shay'un du wawa rondade nay tus walaw kana hayso anani de mo noddi o za qurba hayso laati ko malluji do makko noddudo o hayso ko bandi ko ba makko walla ko bi ko wi non o wi wawa innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum hay jirtinto kulata ko ben be ganduda be ene kula jom bil ghaibi ibirna mo ganda so tawi wirni man hula al on don jertinorto wa aqamu salata nyibe julde ndumi hen wa man tazakka on mo laabi e kefir fa inna ma tazakka li nafsihi ko laabi ko koy mako artata wa ila allah ko fewde allah al masir woni ruttorde fa yajzi bil amali fil akhir golle non joboyte ko laakara ala ga golle jobetaake ga golle ko laakarata do ko lasma ay genali do ko sahay sa fo meltida hello ha to woni gelde do sa ho pettal walla wamre en walla furande en kono ko haqiqo ko la khat ma jeen tonta do sirani fe kattal male ko non kaso cionko dubi temedi burdum kattal male kaso cionko burdum dubi ujunaaji di kaso cionko burdum se warde e kattal male de wonna male effectivement wonta ne rentim wa ma yastabil a'ma wal basiru fotondirta gumdo e jiyowo fotondirta kefere e juldo fotondirani wala zulumatu wala nuru nibbe e annoraji fotondirani wala dhillu wala haruru ubri e nguleki fotondirani ko goto وما يستوي الأحياء ولا الأموات فتندراني ووربه e maybe wana goto fodde ko julbe hefere fo patade inna allaha allah yusmi'u man yasha'u allah woni nanno mo wela nannude o jabono dum wona juldo wama anta wanani an bi musmi'in adawabi nannude man fil quburi ben baybe maybe tawi ara nannude nana o wi awawa kefere nanata in anta wanani an muhammadu illa nazirun so wana ka jertino wotan halan be tan sebe belabe inna min arsalnaka bil haqq min nilima e gonga bashiran ka beltinowo e kala notido ma ada beltino dum e nadde aljanna wa naziran ka jertinowo kala jeddudo e nadde jeygol wa in min ummatin ala lenyol yo lenyol illa khala fiha so wana bennino e mumen nazirun mo ene jertina kala lenyol bennunongol won jertinowo benni wa in yukazzibuka so makkana be pennima an nelaado allah faqad kazzaba allazina fennina ben min qablihim adinabe ja'atuhum addanina rusuluhum nelabe mabbe bil bayyinati hujjaji bangudi o bil zuburi e defte ibrahima o bil kitabil muniri e defte de ganda ko nurdude tawrete e linjila fasbir kama sabaru munyibe munyirnoni kambe ne munyi anne muntan summa akhadtu alladhina istaqaldum min nangi ben kafaru yeddunobe sabu pennugol mumen jew fa kayfa kana holno laturi nakiri jeddugolam wattande mum jewno way alam tara bela anda anna allah allah anzala minas samaa'i kanko woni jippinde ummade asman ma andiyam allawi fa akhrajna bihi min jaltiniri sabu ndiyam dan samaratin besnoje de ganduda mukhtalifan alwanuha ina lutondiri mbadiji men de ko bulaji de ko baleje de ko bodeje o minal jibali kaaje dene kadi ene hen kadi judadun laabi di ganda bidun daneji o humurun kadi e kaaje bodeje mukhtalifun alwanuha ina lutondiri masalan mbadiji mum wa gharabibu ene kaaje kadi sudun baleje kadi de ganda kewde didi baleji wa minan nasi ene yimbe kadi waddawa bi en dabeje kadi wal an'ami ene maraji kadi ene hen kadi mukhtalifun alwanuhu ko lutondiri mbadiji mum bele yimbe fo nan bele dabeje fo nan ko nonta Allah wi ko nonta wi wona yimbe fo nandaade dabeje fo nandaade ne maraji fo nandaade besnoje fo nandaade Allah wi inna ma yakhsha Allah ay ko buri wawde hulde Allah min ibadihi e jiyabe mum al ulama ko andu buri wawde hulde Allah ko gandu ma ganda hunde ne kula sa anda hunde wana so ma anda hunde no huldata dum sayi Abubakar Siddiq wiya kanyum buri fo hulde Allah ko addanimo dum ko at burde mo yimbe fo andude Allah o buri yimbe fo andude Allah ko dum addan burde yimbe fo hulde Allah o wi anna khasiyata Allahi shartu hal ilmu wal ma'rifatu bihi
sharti hulde Allah ko gandal e andude Allah faman istaddat ma'rifatuhu li rabbih kala mo satti gandugol mum Allah jo anani kana akhshahum lahu kanyum burata hulde Allah walidha warada fil hadith elad Allah sallallahu alaihi wasallam wi ana akhshakum lillahi onon pop min buri on hulde Allah wa ataqakum lahu min buri on reyantade Allah anani bimi min buri on hulde Allah min buri on reyantade Allah ina la Allah kay an buri en andude Allah burden andude Allah non buraten hulde Allah alay sab ay lam kala burdo ballade lam buri hulde wadde déserteji won ay an joni yaadem do Amérique joni nawa dentité debbo dum mama kono festo tudduni kono ministère suusa wadde dum nde wonno en andi luwa nde so jaggama o tampa sabu o lollat an joni sa jaggama yaltata hay radio yaltata e télé kono kala ne ministère nabi passeport debbo nabi visa debbo fay Amérique so nangam aduna o fotinat ministère leydi kaari addi leydi kaari passeport debbo lol wade journaluji e fodde duuɓi ne halte an non hay goto tinata hay anniya tinata hay sa jaggama moftere tan so boyi nawteɗa nde wonno ɓe jaggino ka ɓocco anda nangete ko ganduɗo mo anda kay ɗum woni innama yakhsha allaha min ibadihi l ulama ene jangire noon innama yakhsha llahu min ibadihi l ulama ene jangire noon paama ɗum ɗum woni maana mum nden firata innama ya'zumu llaha min al innama ya'zumu llaha yu'azzimu llaha min al ibadi al ulama'u ɓuri wawde mawninde Allah e jeyaɓe pop walla innama yu'azzimu llahu min al ibadi al ulama'a Allah ɓuri wawde mawninde e jeyaɓe mum ko anduɓe nden noon pirtata ayo nden noon pirtata ayo so tawi wara fi o wi hol pourquoi ɗum wadde Allah ɓuri wawde mawninde e jeyaɓe ko anduɓe holko woni sababu mum o wi li kawnihim a'rafa an-nasi bi rabbihim sabu ɓurde ɓe andude yimɓe ɓe Allah Allah ɓuri mawninde ɓe kamɓen wa atqalahum kamɓe ɓuri rentade Allah fal wajibu ala an-nasi ta'zimuhum wadde nden wadɗo yimɓe ɓe mawninde ɓe wahtiramuhum e hormade ɓe iktida'an billahi ta'ala sabu ñemtinde Allah fa inna Allah akhbara annahu yu'azzimuhum wa yajulluhum Allah ene haalana ene mawnini ɓe ene teddini ɓe wadde ene teddinan ɗum woni maana o innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama so tawi yo yi noon inna allaha Allah noon azizun ko polɗo e laamu makko ghafurun jafatoɗo bakkatuji jiyaɓe makko